Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko aljuma hawra e balɗe 14 e lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego kumpitoɗen ko jaydeji ɗi dawi ko windu hande e ɗereji ɗi e ndeɗo ñalande. Jayde Sud Quotidien nde wi ko siko ndungu waɗi ha tengti e si ɗum toɓi fa ɗum simtide yahde e artude e nder Dakaru de ala ko ɓuuri ɗum sattu ha taki jayde windi ko mobilité urbaine pendant l'hivernage. Dakar le calvaire des routes ina wayno de kala ko woni lawol dewotegol e nder Dakaru de si ɗum toɓi ha ɗum simti werlaji e si noon waɗoɓe kosɗe e saretaji e ko wayi noon de jahgol gartugol ngol kala ko ɓuuri ɗum sattu e wiide jayna de ɗum ala. Ɗum noon ko tigui e Dakaru ɗum teska. Gasneri Sud Quotidien ha joni siko en keddima e ko yowati e ndungude e ko wayi noon hina wayno jayde l'informé wi ko foudre les erreurs qui tuent les réflexes qui sauvent hina wayno de si ndungu waɗi toɓo dirali e kartali e majali de hina wayno ñande gode ko heewi ɗum addata e dow yimɓe tawa noon ina wawi boom war hewɓe e si noon wotko ganduɗa de si ɗum waɗama ɗum takata tigui neɗɗo wasa hawro e laƴal e ɗin ɗon kartali e majali. Jayna de ɓesdi hen un risque récurrent de l'hivernage qui a déjà causé 6 morts en 2026 ina wayno de e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego nde gonɗen yimɓe jeego kawri e laƴal tawa noon ko kartali e dirali e majali de kam ɗum tigui wari ɓen ɗon ɓe ganduɗa koɓe jeego ɓe maayi ha taki jayde windi ko la foudre une puissante décharge électrique aux effets dévastateurs. Ɗen ɗon maje ɗe ganduɗa de hina wayno ko ndoyam ɗe jippinta e lesdi woni électricité de ko ɗum tigui takata kala mo ɗum tawi e ladde sa renaki ɗon potata ɗon kawrata e laƴal esi noon hina yakka ko heewine e wiide jayde l'informé. Jayde Le Soleil de wi ko ɓe ganduɗa koɓe sukaɓe hande heɓe naati e ndemri esi noon heɓe goni e ndemri guese e ko wayi noon de e gaynaka ɓe nimsitta ha taki jayde nde windi ko agriculture agrobusiness élevage ces jeunes qui cultivent l'avenir ina wayno de ɓen ɓe ganduɗa hande ɓe pelliti gam wadde tigui gaynaka ndema e ko wayi noon de janggo jaam ina wayno tigui ma ɓe jii hen koye mumen e no hannirta ni ha tagui jayde nde windi ko la nouvelle génération se tourne de plus en plus vers l'agriculture et l'élevage à grande échelle faisant de sa passion un véritable levier de création de richesse et d'emploi. ina wayno de ɓen ɓe ganduɗa de ko sukaɓe tawa noon hanti kam ɓe kucciti e ndema e gaynaka de ɗum kam ɗum ɓesdanat ɗumen dawol esi noon ɗum ɓesdanat ɗumen liggey esi noon ɗum ɓesdanat ɗumen ngaalu esi e dañal e faggudu ha taki jayde ɓesdi hen. Elle constitue une classe d'acteurs du monde rural mobilisée pour redonner ses lettres de noblesse au travail de la terre. Le Soleil est allé à leur rencontre hina wayno jayde Le Soleil de yahi fotti e ɓen ɗon sukaɓe ɓe ganduɗa de hande kala ko fewnata ndemri esi noon kala ko fanata ndemri yeeso e gaynaka de kamen kam ɓe darima hen no hannirta ni rewɓe yo worɓe e wiide jayde Le Soleil. Ko ɓuuri ko heew e jaydeji ɗi dawi hande e lefol ngol ganduɗa de ngol humanama omo ganduɗa de kam woni Macky Sall gonɗo hoorejo lesdi Sénégal ha taki jayde L'évidence windi ko Macky Sall honoré à Brazzaville kam on dey Macky Sall dey hina wayno humanama lefol towgol ngol ganduɗa de toon to Brazzaville waɗanagol tawa noon ko duɗal towgal gongal toon to tigui Brazzaville dey kamen kubani ɗum ngol ɗon lefol ha taki jayde ɓesdi hen l'ancien président reçoit le titre de docteur honoris causa ngol ɗon lefol noon docteur honoris causa ngol wiite saabu noon kam ngol yekkit kala mo ganduɗa de hombo waɗa liggeyaji mantiniɗi teskaɗi e nder Afrique ha taki wadde wayino ko on ɗon mo ganduɗa kam woni Macky Sall de jillama e ɓen ɗon humanaɓe ngol ɗon lefol de dagui liggey mum moƴƴo mantiniɗo e wiide jayde L'évidence. Jayde le parlement kam arti ko e ko ganduɗa ko woni ɓe heyniɓe lesdi Sénégal woni hoorejo lesdi Sénégal e sinon keyniɗo suudu sarɗiji woni assemblée nationale hina wayno de kamen foof mbo kala fot hollir ngaalu mum dañal mum e faggudu mum ha taki jayde nde windi ko déclaration de patrimoine de Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale. Faut-il constitutionnaliser l'obligation pour préserver la séparation des pouvoirs hina wayno noon ɗum kam ko tiɗnata ɗum e sinon ko takata ko ɗum wawa waɗe hina wayno deftere joguinde no yuɓɓinirte lesdi Sénégal de kam de tigui foti ɗum
ɗum lay ha taki noon mbo kala wawa yahan hoore mum tawa yowake e hay goto hakkude suudu sarɗiji e si noon wuro lamorgo lesdi Sénégal woni exécutif et législative ha taki noon jande ɓesdi hen un amendement gouvernemental qui élargit le cercle, une base légale déjà existante mais distincte ina wayno tigi tigi de kala ko yowati e hollidde ko ɓen fotɓe heyno lesdi ndi e si noon suudu sarɗiji de koɓe poti ko wat wot ko winda hen e ɗerewol de ngol gandanɗa ngol tawanoma ɗo e si noon foof jayde le parlement wi ko hina foti abbina yeeso e wiide jayna nde jayde le grand panel de wi ko laamu Sénégal de hina wayno hombo ƴetta jangguinoɓe hewɓe ɓe gandanɗa de ɓe ɓetaka ɓe ƴettete noon tan e si noon ɗum wiyete ko recrutement spécial d'enseignants ha taki jayde grand panel windi ko recrutement spécial d'enseignants l'état rassure hina wayno noon e ƴettude ɓen ɗon jangguinoɓe de laamu ngu kam deƴni hakkillaji saabu o joguiɗo jagorgal jowetingal e jangguinde e nder Sénégal woni ministère de l'éducation nationale de kam deƴni hakkillaji ɗi wi ma ɗum laɓɓine ma ɗum lerne ha taki kala ƴettaɗo hen tawat homo foti ƴette saabu jayde ɓisdi hen ko des syndicats appelés à la concertation. La COSYDEP exprime ses inquiétudes ina wayno noon goomuji rentinɓe jangguinoɓe ɗo e nder Sénégal woni syndicat ji de kamen ma ɓe nodde ɓe mbaɗa batu e gooɓe jiile e on ɗon alhaali tawa noon janggo jaam kala ƴettaɗo tawat ko potɗo ƴette e wiide jayde grand panel jayde ɓesdi hen la COSYDEP exprime ses inquiétudes hina wayno de ngoɗo wuro wiyetego COSYDEP walla o goomu biyeteɗo COSYDEP de tawa homo dari aynude e ƴewde hono jangre yahanirte e nder Sénégal de kamen kam ɓe mbi hina waɗi fayre e mumen e ƴettude jangguinoɓe tolnotoɓe e ujunnaji ɗiɗi e ko rewi tawa noon ɓe ɓetaka ɓe ndewani e concours e wiide jayde grand panel jayde libération de article e ɓe ganduɗa ko bat boneji tawa noon ko ɓiɓɓe chinois wonɓe ɗo e nder Dakaru tawa noon heɓe gabbi e koreji mumen e si noon e ɓiɓɓe chinois woɗɓe wonɓe ɗo e nder Sénégal heɓe ɗumen lappa heɓe mbara heɓe gujja bagasuji mumen ha taki jayne nde windi ko association de malfaiteurs vol en réunion avec violence et usage de moyens de locomotion, séquestration, extorsion de fonds, infraction à la législation sur le séjour. La DIC frappe au cœur d'un gang de Chinois. Hina wayno de ɓen ɗon ɓe gandanɗa ko ɓe ɓiɓɓe Chine de tawa heɓe gonɗo ɗo e nder Sénégal heɓe mbaɗa ɗin ɗon boneji de ɓe jinno dok ɓe jalta Sénégal ɓe kota e lesɗele mumen walla ɓe jahatɗo goɗɗum saabu noon toon to musalade e keerol Sénégal e lesɗele goɗɗe toon tigui ɓe jagga o mo ganduɗa kam woni Louis Bingtao tawa noon duuɓi mum hiɗitolno e capanɗe joyyi e jeetati kam de nanga toon tawa noon guyka ka hombo ko waɗatno e nder Dakaru e jaam ñaajo ɓe ganduɗa ɗo kamen goni ɓe wujjatno noon kamen ne koɓe ɓiɓɓe Chinois saabu o biyeteɗo Joël kamne ɓe gujje mum ko tolnoto e million ngaji nogas e ɗiɗi goɗɗo biyeteɗo Chang Bin kamne ɓe ƴette mum ko tolnoto million ngaji nayyi tegɗi temedde joyyi ujunere goɗɗo biyeteɗo Chang Wo kamne de tigui tigui ɓe gujje mum koppareje kewɗe e wiide jayde la libération gasnirten ko coftal ɓalli tawa noon hina yowati e beddel tawa ko sukaɓe rewɓe dañɓe ko tolnoto e duuɓi sappo e jeetati kamen tigui mbaɗatno ngal ɗon pottital beddel woni basket ha taki jayde point actu windi ko afro basket U18 les lioncelles écrasent le Maroc hina wayno de e kippu o mo ganduɗa kam woni kippu Sénégal e ɓen ɗon sukaɓe rewɓe dañɓe duuɓi sappo e jeetati kamen kawratno e kippu Maroc e si ɗon hina wayno ɓe ɗumen ha ɓe ɗaati saabu Sénégal dañi ko tolnoto e baleje capanɗe joyyi e joyyi tawa noon Maroc kam dañi ko baleje nogas e jeego ɗum noon ko match mo ganduɗa de walla kawtal ngal ganduɗa de kam ngal hollirta tigui tigui omo ƴettata timmode tatɓere e si noon omo ƴettata timmode nayɓere ha taki noon de pottital ngal gasi de wayino ko ɓen ɗon sukaɓe wonɓe e kippu Sénégal de kamen tigui ƴetti timmode tatɓere e wiide jayde point actu bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.